ɗum noon docteur Mouhamadou Falil Sy konngol nana yeeso ma ganda bandira fof ne beltanima ko mbaɗɗa ko famɗani saabu ka jingguɗo to gonɗa to wonko ɓurno webde ko wona arde ne wiya mbimi walla ɗum ene winde e pular tu n'as pas choisi la facilité min paami ɗum ɗum noon yo Allah sellin doole konngol e yeeso maɗa mi weltima hande joddade moɗon noon kala hokoɓe wonɓe ɗo ɓe pelle joɗɗanade ɗo ɗe mi weltima mi weltanima bismiɓe mi ɗo ɓe hono pelle ɗiɗi fewjuɓe fewjidaɓe walla pewjidaɗe jafɗon sernaɓe pular nan ɗo cafɗon pewjidaɗe jonde nde ɗo fedde godal ardi muɗum wonɓe ɗo ɓe belamam woni e denɗam hono maynum sow o dogui hen no fewi ko sikko tamputto woni ɗo ni mi weltanima école doctorale mathématique et informatique hono école doctorale mo professeur Hamid Dad ardi mi weltima no fewi no fewi no fewi kadi mi weltima joɗade e oɗo nokku ko nokku tedduɗo no fewi e nokku guinniraɗo Cheikh Anta Diop eɗen gandi Cheikh Anta Diop holko wonno holko waɗani en e holko yimɓe poti ƴogde makko ɗum noon wadde ko teddedi mawdi fawe dow meɗen joɗade ɗon e haala e nder oɗo nokku ɗum noon ko belamma mawɗo belamma mo ganduɗa wonde o weɓani hebde wonandemi mi weltima joddade ɗo e sernaɓam Aboubacry Moussa Lamen ko hen jeeya denɗam ñamowo ñebbe o Seydou Nour o monɗo en wonde mawɓe wonɓe ɗo ligganiɓe leñol ngol ligganiɓe ɗemɗe gendiji tan e kuuɓal mumen ligganiɓe Afrique ko ganduɗa wonde ene tiiɗi no fewi dariɓe tawa darde mumen ene wawi tawa wonno heptinira so wonino e nokkuji ɗi ganduɗa wonde en mbawno heptinde wonno wawno waade kadi e kono ɗum ɗon foof hatta eɓe jokki eɓeni hen guila e fuɗɗode ɗe pelle ɗe limtuɗen ɗo ɗe fof ko hen jeeya haysen limtidani ɗe kanje foof yimɓe ɓe limtuɗen ɗo ɓe woni guilay muuloɓe hen defte windoɓe hen defte e wonde hooreɓe pelle e ko way noon foof ko hen jeeya ɗum noon ko beelam mawɗo wonandemi joddade e moɗon ɗo ko refti hen mi weltima saabu nde jottomi mbeɗa winda deftere gonta ko goto aɗa winda deftere saɗa winda aɗa jogui miijoji aɗa sikka wonde ko ni wayata walla wona ni aɗa waɗa hen ko ɓulniɗa winduɓe defte nan ɗo ne mbawi settade ɗum ɗo heddi ko so deftere ma yalti holno yimɓe keɓɓirto ɗum ew min beelammam kono yimɓe keɓɓiri deftere nde ni wonno wayanno ene wawi jomum sikka walla heɓa ko ganduɗa wonde kala bindowo ko yiiɗa hebde ko deftere mum yalti hay goto darani hen hay goto fayani hen ko waɗi hen casam mum yakawere muɗum foof e tumaji muɗum tawa ɗum ɗon keɓɓugol yimɓe ngol wodani no wayi min noon beelammam ko guila deftere nde yalti ñande 25 décembre guila nden yimɓe bindi kolliri pecciti e koye mumen ene kirjina ene belti no fewi e ɗeɗon golle ɗum ɗon tan yoni kam to batte gollal ɗum ɗon tan ne wawi hirjindemi e yaltinde goɗɗum e ɗum ɗon noon ko onon ko golle mon wona gollam wonno hen ko yaltinde golle yimɓe wonno ko heɓɓade ɗum ɗon hirjinde ɗumen min ɗum ɗon ne welimi e ɗum ɗon ɓe jinno haaldude ɗum e rendo ngo ko heddi ma jafɗon no fewi en bismima yimɓe heew tawno hare nde ko nde rendani hare nde ko leƴƴi meɗen foof ndendi enen koddi ɗo ko ɓuuri joni mataw ujunnaje kitale tarikiyankoɓe nan ɗon jooɗi ceerno Aboubacry nan ɗon jooɗi ne mbawi yewtude ɗum ɗon hare nde ken rendude ɗum hare ɗemɗe men pine meɗen keptine mbawa jaalede ɗo ɗum waɗi womi bismiɗen tawa nanata ɗemgal meɗen ngal kono taw koye hare he jeeya ko ɗum waɗi e kala saaha mami haal hen ɗemgal farayse ngal
beele yimɓe meɗen mbawa famodirde ɓennenne ko ngari ko mbawa haaldede mbaadi yewtere nde jimmi ko jewtiden yiɗa haalde jimmi ko jewtiden ɗum waɗi mbeɗa ñaagui to wattan haalka to tano waɗa jewte wayno jewtidal ni ɗum ɗon noon mataw ko almuɓe waɗoɓe hiisiwal walla hay woɗɓe ɓe tawno deftere nde woni koye fawi koye danki ganduɗa wonde sañi ɗum ko mataw mbiyen tan ko ɓorɗi ɗi ganduɗa jiida ciirol ene waɗi deftere e nder deftere he ene waɗi hen pular ɗum ko banggue ɗemgal ne waɗi hen hiisiwal ɗum ɗon nene eɗen mbawi wiide ko banggue gandal e nder hen noon wadde namde ne mbawi sertude ɗe namde kuccuɗe e hiisiwal ɗe kuccuɗe e ɗemgal ngal e hoore muɗum walla namde jillidirɗe fofof ɗum waɗi almuɓe wonɓe ɗo ɓe mbaɗani hiisiwal nen ko hen jeeya en mbawi hejje yewtere sakken nde donc pour Marietou spécialement que je remercie parce que Marietou c'est la personne qui m'a invité ici pour la première fois avec Seydou qui est là que je remercie encore une fois et j'étais très honoré de parler ici à l'occasion de la commémoration, c'était la 30e de Cheikh Anta Diop. C'était un grand poids de parler dans une telle, disons, dans un tel événement pour tout ce que Cheikh Anta Diop représente. Et Marietou a bien mérité a bien eu sa part de cet héritage. Et d'autres ici aussi ont eu ça. Donc pour Marietou, spécialement, je vais parler aussi en français pour qu'on puisse... voilà. Et comment oui, mais est-ce que tu comprends le poulard? Ah, d'accord, ok. Alors, tu m'as caché. C'est pas la seule chose que tu m'as caché, alors. Tu savais? Ah, d'accord. Parfait. Ok, donc, c'est que ko jinnomi jewtiden hannde en waɗi heen geɗe ene toɗɗi ɗemngal ne waɗi heen geɗe en toɗɗi ko mbiɗen ko gandal hiisiwal yimɓe so jiiɗi wadde hunde ene waawi namdito koye mumen ngam tan ñiibde heen mbaɗa heen sembe mumen fof ene waawi namdito holko ɗum nafata holko gandal ngal mbiyeten ngal holko nafata yimɓe mbaɗirta hunde tan ngam wadde ɗum e kala saaha neɗɗo ene sohli ko yejjiti mbino ɗo joni ñiklata defowo ko cakkuy ñiklata defowo enen ken defoɓe eɗen jiiɗi andude ko mbatten ko holko nafata en maten nafa renno ngo wonko professeur Dade haali hen seeɗa wonko haali hen e miijanteje Hiisiwe woni théorie mathématique ɗi ganduɗa wonde mbaɗanoma taw mbaɗirno tan ko laabre yimɓe yidde andude yidde faamde e ɗen miijanteje jibinoyi goɗɗum ko ganduɗa wonde hande eɗen kutoro taw kutortoɗen koye nder gurdam meɗen so alano hen gurdam men jogata ko mbaadi jogui joni ɗi wonde hiisiyanke faraisnajo Henri Poincaré mo ganduɗa kono mo Hamidou kadi andi o haali ɗo joni conjecture de Poincaré wonde so wattanoma firanoma e pular ne wawi feere nde firore nde ne wawno ɓuura yawde arde oɗon Poincaré noon mo haalanno o wonde o namdono wiya wonde ko tagi yimɓe ene mbaɗa hiisiwal oɗon mbawi dartindemi so tawi namde no goni jimmi ko yo won yewtere ko tagi yimɓe ene mbaɗa hiisiwal mataw ngal ɗon namdal arte makko no juuti mataw hawo ɗeɓi segde hen seeɗa o wi hiisiwal ko ngam hurum hakkille aade c'est pour l'honneur de l'esprit humain ko yidde andude ko adi fof ko heddi ko fawata hen tan hurum hakkille aade ɗum yimɓe mbaɗirta hiisiwal rewi ha Jean Dieudonné gonnoɗo e groupe Bourbaki yetti windi deftere ene wiye tan pour l'honneur de l'esprit humain ƴettidde jabtowol Henri Poincaré firde holko hiisiwal ko waɗata holko ɗum nafata
e hakkille neɗɗo ko adi fof ko adi nde gartam goɗɗam ɗam ene yalta heen professeur Mattowñal waɗi ɗo démonstration baɗɗo fayida oɗo démonstration holno ɗemɗe meɗen holno hiisiwal sañorino heen gati yimɓe ɓooyi lollinde sellinde konnguɗi baaɗino ɗemɗe meɗen walla pine meɗen gondi ko kattanani wawde wadde gande baaɗino hiisiwal ɗi ɗum ɗo ko hunde firtore ɗum woni ko waɗa ɗo ko hon ɗum ɗo yimɓe mbawno tan rewde ha cañen gande miijanteje ndewren ɗum laawol heɓde gande biyeteɗe gande kese hay sinno ko ɓuri ɗum hiɗɗude woodani ɗum ɗo ne hollira hiisiwal ko hunde nde ganduɗa wonde koko ɓataw hakkille neɗɗo koye hakkille neɗɗo ñiiɓi wona hunde nde ganduɗen wonde yimɓe ne tafa walla ko way noon hay sino ɗe tafo wonko sewlo ngo mbiyammi nature ko sewlo tawno ko sewde hunde fof wonko ɗum ɗon ganduɗa wonde wonko namdi enen ƴellitiɓe hakkillaji mumen ɓe ƴelliti e nder ngoɗo sewlo ngoɗo sato gila e nanɗe ha e jiiɗe ha e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa wonde ko balgol e gueɗe baɗi noon woni odeur ɗum ɗon fof ne sañi miijanteri meɗen miijoji meɗen hol laabi ndewata ɗum ɗon noon wonko sewlo ngo farli e dow meɗen alay sago mbaɗen ɗum ne mbawen ƴellitade mbawen wurde sewlo he nde hakkillaji men mbawi ƴellitade hen mbawen jibinde hen wurde hen e tafde hen nesuji eko way noon eko way noon ɗum ɗon noon jabtowol meɗen e sewlo ngo ko namdoto ko walla ko farle dow koye meɗen ko ene rewra e hiisiwal ko adi fof sa woni nehowo alay sago ganda ko nehata kon foti tawa so yalti yeehi so songama aɗa anda wonde wonko atta e jiiloyɗa limore nan ɗon wonno fotat a wawa heftidinde ɗi kanji fof jogotoɗo ko wayno ujunere holsere wawa heftidinde ɗi kanji fof ko non wawi limde ɗi wonto heɓata mbata tan ko limdi feccoɓe subalɓe awoɓe ene fecca so gasni alay sago mbawa limdi alay sago mbawa andude gandal feccude alay sago ɓe ganda nde ɗo hiisorde wiyeten peccugol alay sago ɓe ganda ɗum ɗon limoɓe e kala saaha ɓeydodiroɓe gueɗe alay sago keeɓa peeje ɓurɗe yawde wawde ɓeydodirde ko keɓata ko imma ɗum ko ɗon ɓe keɓata so tawi wonde ɓe jogui ujunnaji gueɗe ɗe poti ɓeydodirde soɓe gandi peeje goɗɗe ko wayno feere cowal eɓe mbawi hiisade ko ɓuuri yawde wadde ko kalɗen hiisiwal ko gueɗe ɗe ganduɗa wonde ko laabi ɗi ganduɗa wonde hakkillaji meɗen notorto ko farla e meɗen ko sewlo farli e meɗen sen mbaɗani en mbawa wurde e nder sato muɗum ko ɗum ɗon woni hiisiwal ɗum wayi jottorade wiya wonde ngol ɗo leñol wawa wadde hiisiwal ɗum ko wasde famde no feewi hol ƴellitare neɗɗo holno neɗɗo ƴellitori ha heeɓi to heeɓi ɗo wawa ƴellitade ha heeɓi to heeɓi ɗo taw wawa hiisiwal heddo noon hol to haaɗi hen hol to ɓuuri yaarude holko sewlo ngo holto ɓuuri jofanademo holko ɓuuri namdademo kono kam ɓa tan ko namdeteɗo alay sago o ƴellita hiisiwal ko ɗum waɗi e nder haala professeur ñam ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hay sinno mbinda ko notorɗe meɗen eko sewlo ko namto en ko hiisiwal sen gasi gueɗe goɗɗe ma en ji o haali haala cinkal ko rewɓe leppi mbaɗata ɗi hiisiwal mawgal haali gonga hiisiwal mawgal jubbi morteɗi ɗi hiisiwal mawgal aljabriste o nan ɗo ne wawi seetade jubbi morteɗi hiisiwal mawgal e gueɗe goɗɗe ko hen rewi ha ɗeɗo gueɗe mbawi yaltude hay cinkal nder e nder jibinere e nder jibinande meɗen mbiyen wonde yo en limir joyuji walla jeeɗiɗiji Hammadi Samba Demba Yero Paat waɗi hen jokka
ha yeroy delloy job walla jeeɗiɗi walla haade joyi ɓamtoya ay ɗeɗo gueɗe ɗo jooɗi joyi ɗi so timmiti o ɓeydi heen o yahata jeegom o artat o ɓamtoya ay firti ko ɗeɗo gueɗe nana battini hay e nder cinkal meɗen to batte rendiyankagal no yimɓe keblirta rendo meɗen no cinkirten ɗum no mahirten ɗum ɗeɗo gueɗe nani hen battini ɗum ɗon noon so yiilama tan yiitete ande wonde tigi rigui hiisiwal wonto heeɓi en wonto heɓno en ha nana battini hen sen guppiti see tan en jiyat nanɗon heddi ɗaɗi ɗi nanɗon heddi tan ko yimɓe nefto ɗum yimɓe ƴeewa mbaadi hesiri ndi artiri ndi yimɓe ƴeewa ƴellidde ndi ɗon mbaadi kadi nde tawno hiisiwal ko kalɗen joni joni ko kala rendo ƴellitigo e ngoɗo sawlo wawa wiide waɗani hiisiwal ko ƴellitorade ko ene wawi taw wonto ɓurno kadi ƴellitede e laabi goɗɗi yimɓe gartir ɗum kono professeur Dade wonko haali o wi artirde de koto wontam min gartir tan min ɓabbita tan min gara min mbiya min ñiiɓa wawa wonirde noon